Pili TV koy dañi wone mbiyen Pili TV. Pili TV dañi wone mbiyen Pili TV. Pili TV dañi wone mbiyen. Assalamu alaikum mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe wowɓe yebde ayawo Pili TV min calmini on. Min calmini moni kala e inde mum e yettode mum an andi to gonɗa e to gonirɗa foof wontoroɗo tawima ɗon salminima calminade tedduɗe gonduɗe nedi caggal yettude Allah e julde e guiɗo mum sallllahu alayhi wa sallam en jetti dendagal fulɓe foof kala ɗo mbawɗon wonde wonɓe funnague hirnague rewo e worgo onon foof on calminama calminade tedduɗe mi arti noon e yewteram mawde nde yewteram wonde fayida ndeya hono comédie show tawa ko ɗo tan e nder Pili TV hande noon muɗo jogui beelamma e weltare e weytare gam noddude ɗo cukalel bangel fayida cukalel laaɓa juuɗel ñamdata koye mawɓe cukalel nehiguel cukalel gandugel hoore mum ganduɗo mawnum en teddinɗo ɗumen on wiyete ko Kalidou Diadj gorko mo Madina Diadj ɓe hande ko kanko jooɗi ɗo ha mi wari kam noon muɗo yinno sehilam banam gorko hono ceerno Moydoyi Aidara tanum nelaɗo Allah jooɗo bangam ñaama ɗo nene wonno neɗɗo ko dañi ko tan ko ɗum ɓamata ko jaaɗo tourné kono inchallah muɗo faɗimo ɗo e saaha goɗɗo mi addi ɗo noon miñam sehilam hono Kalidou Diadj Kalidou Diadj salmi bandiraɓe eyyi alhamdulillah subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli gasi caggal yettude Allah e julde e nelaɗo Muhammad sallllahu alayhi wa sallam en jetti nene kadi en jetti baba kono en jetti ceerno men cheikh al islam Alhaji Ibrahima Niass Baye en jetti kadi hilifaɓe diine wonɓe Fouta ɓe foof noɓe ndidori kono kadi en jetti dawoɓe ɗo e Pindi en jetti fulɓe en jetti yeeɓoɓe kono mi yettima an Aissa won mbaɗɗo oɗo invitation mo ganduɗa mboɗo wawi wide c'est la première fois mi daña invitation mbaɗo ni kono ko labdemo reedu e andude ko mbatta ko takma wadde amen invité no kalirɗa ni ceerno Mody fotino ɗo jooɗade kono non ɗon tan min woni kanko woni min wadde Aissa won konngol arte yeeso ma machallah mi anda ko piininaɓe mi anda kam kono joni pulaar o nanaɓe ne Kalidou jogaɗa foori de eyyi aɗa no hunde kam sa fuɗɗima hen ɓoyde tan kadi so samano fuɗɗima nadde kadi samana haadi gaji wiyata samana so samano fuɗɗima nadde haalis o non so fuɗɗima nadde tan a wawa ɗum par force alhamdulillah dal yettude en jetti Allah donc namdal e dow ma holɗon do Kalidou Diadj eyyi Kalidou Diadj Aissa won ko jibinaɗo ɗo e Dakar Guédiawaye kono babam jeeya ko Madina Diadj wuuro ceerno Hamdou Rabbi Diadj arande ɓe mbiyata almameɓe Fouta koɓe capantati ɗiɗo walla capantati tato goto e almameɓe he noon woni tanam woni almami Racine Mamadou almami Racine Mamadou jibini Alpha Elimane jibini Houleye Coumba jibini Samba Houleye jibini Kalidou o kalɗo o e mo merci wadde ka almami wadde minen komin almameɓe Fouta e banggue tanum debbo e banggue tanam gorko kadi min jiiɗo koye galle ceerno Hamdou Rabbi Diadj toon kadi ko minen almoto Medina tawi ko banggue nenam noon yami ko urulo o jeeya ko wuro no wiye Nammarel saari ha jumtan telloɗa paya Nammarel e on dal woni Kalidou wasde junnude ɓe mbi andude hoore mum jeeya koye jaamu Yallah andude hoore mum jeeya koye rewde Allah franchement mi weltima hen par ce que a bekki kam mi sikkano aɗa wawi askinde hoore ma par ce que hande yontande hande ne heewi wonɓe ɗo mbawa askinde hoore mumen vraiment machallah askini hoore ma e banggue yumma askini hoore ma e banggue bamma mais mi weltima e ma no feewi kono hande puɗɗortomi émission o koye hakkude ma e ceerno Mody relation mon amitié mon vraiment yidde wonde hakkude ma e ceerno Mody nde nden ɗon yidde hande namdotomami ko hen puɗɗortoɗen mbaɗon préparé noon téléspectateur uji hande émission o welat par ce que Kalidou hande ko jiɗɗo nadde makko hano ha nettini donc haal hakkude ma e ceerno Mody garten tan eyyi Aissa on atande an comédie show koye meilleur émission ji ɗi jeeya par ce que ko émission mo ganduɗa ko minen jeeyi ɗum wallahi minen mogiyankoɓe ɗum tawi somin gaari ɗo min coftat par ce que min tawdo mogiyanke tawa mogiyanke par ce que welat hakkude men ceerno Mody noon ko hakkude tan funere e funere mum
par ce que wonno ko gila yumum ceerno Mody e nenam kamɓe mboɗo wawi wiide kamɓe jaaɗonno ha hande minen min batti yaadude minen ceerno Mody gila 96 min puɗɗi yaadude kadi 86 ko ceerno Mody heccima eyyi kanko hecci kam bien vrai kanko hecci kam mais haɗani sa ƴeewi hay ɗum feeñani gila 96 min jaaɗonno nden yummakko no wuuri bammakko no wuuri min nene nenam no wuuri baba no wuuri ha heptinta galleji ɗiɗi ɗi ha joni kamɓe ɗiɗo foof ɓe cankima min nene jinnaɓum ɗiɗo foof cankima yo Allah yurmoɓe yaafo gila min puɗɗi yaadude noon somi wima 96 ha joni min meeɗa dugdude min meeɗa habde mbiyata kam ko wona gonga wadde ɗum hollirta ko foof ko gonga nde o resata ko min addoye debbo nanni suudu min nene ne desanmi kanko addoye joom suudu mon nanni suudu hande heddi tan ko yomin innanil ɓiɓɓe inchallah wadde ko hakkude tinde woni ɗon min e ceerno Mody e complicité foof eyyi complicité o noon ko tana gonɗo e makko ceerno Mody par ce que minen no mirunumami ni tan koye jolfuɓe min gonno min mbaɗi théâtre guila 2005 min jeeyi ha ɓooyi noon min gariti nde min puɗɗi noon yebde fulɓe mbatti yaltude 2 seeɗa min jeehi kadi min mbaɗi feere hamin mbaɗi toon adhéré par ce que jingande leñol mum kadi ni weeli nde jaami mbanmi adhéré kadi mbimiɓe mboɗo jogui sehilam goɗɗo no wiye Salif ten wona ceerno Mody wiyeten wiye Salif kala ko mbawmi omo wawi ko ɓuuri ɗum ɓe mbi yomi addumo après kanko de gaddumomi noon min puɗɗori e pulaar e pour haalde gonga wadde ko annanimo e sowbis pulaar eyyi mboɗo wawi wiiɗon noon eyyi mboɗo wawi wiiɗon noon joni mboɗo jogui namdal hakkude ma ceerno Mody somi wima onon ɗiɗo hol ɓurɗo yidde goɗɗo holno mbiyata ko eyyi onon ɗiɗo an e ceerno Mody hol ɓurɗo yidde goɗɗo tawi a faami namdal mi faami namdal ma ceerno Mody ɓuuri kam yidde min mboɗo wawi tengtinde ɗum eyyi kanko ɓuuri kam yidde min mboɗo wawi tengtinde ceerno Mody ɓuurma yidde moɗo hon ko gandumi hen par ce que mi meeɗi jooɗade nden a ala ɗo ko kalanmi ɗo ko koye télé kalanmi te yimɓe fof no jooɗi a tawaka mi andani tawi a tini woodi contrat mo signinta ɓe mbima ko an goto min cohle contrat o wi contrat o hayso woni 100 millions so tawi kaaliɗo signinani mi signintama yeesam moɗo jooɗi te min mi anda tawi an ɗum ne jalatma kono kanko kam waɗi ɗum e hakkudam mi anda noon tawi an aɗa wawi waɗandemo ɗum mi anda tawi an aɗa wawi waɗandemo ɗum kono kanko waɗi ɗum e yeesam taw moɗo jooɗi machallah o waɗi fodde o waɗi no foti wadde par ce que min nene mi neɗɗo wawa haalde e hoore mum mi wawa wiide min nene ko ɗo tolnima e makko kono kanko mo andi min mboɗo andiɗa eyyi gasi min wadde ko tawani ko dal ko ɗum tawami mi haali eyyi donc mi arta e kaaliɗo ɓayde ko an woni invité o ceerno Mody ko lañal tan wonno hakkude mon kadi tengtinde kadi yidde wonde hakkude mon fof no yiiɗi goɗɗo on hay an kadi honko mbawmi haalde ko teskimi kono ko an yonta mi woppata ɗum ha ceerno Mody jooɗo inchallah ma moɗon promettre anne kadi honko mbaɗanɗa ceerno Mody ko mbawmi settade mais ɓayde ko an yonta hande mi settantako ko kanko cektantomi kanko mo jooɗaki ɗon mi arta kadi e théâtre pulaar somi juumani elle ko Pinal e Ɓamtare adima nannude théâtre pulaar wona eyyi min kam mi anda Pinal e Ɓamtare à 100% mais gandumi ko Sokhna Ba e Haadi Gadio Demba e Bodiel e Amadou Ba Big Weltare min ko ɓe gandumi par ce que nde garanmi hen nde ko Demba e Bodiel nanmi par ce que min jooɗi mboɗo yeeɓa YouTube ha jiimi Demba e Bodiel ni doga 2STV jiimi hen Amadou Diallo e gogo Sokhna Ba en kamɓe foof affaire o weeli kam jalni kadi trop gaddumi vidéo mbimi ceerno Mody amna ay gars yi muna théâtre yu nekk 2S kala momiɗum e wolof wi kam omo yiɗi ɗum yebde jaltimi e YouTube kollumo o jali hawlele leydi jaami Facebook mbanmi ajouté mama Sokhna Ba ne mban mom ajouté nde namni mom numéro makko o totti kam min jokkodiri kala mum mbi minende koye jolfuɓe min goni mais min jiiɗi arde e pulaar he e tout o wi kam kala nde tournage waɗi mami haalne ngara mbimomi e inchallah woni ne match rappeur aji e onon match ji mon comédien o noddi kam o wi kam hande match ni waɗi ar regroupement parcelle mi mboɗo andi mi wawata alde regroupement mais kikide tawde ko école Souleymane Baal mami ar garmi ñande hen min woni arbitre match o mbanmi arbitre jinganɗami gujjuɗa match o nan ɗon
ko ɗon gamana hen seeɗa bandiraɓe o yetti e restaji makko ko jiyatama ɗo noon omo jogui fulla mo heewi kala keer sa annama wiyata oɗo o yetti tan o wona e nder amen tan kamɓe mbimi komi jeeɗi mbaɗe seso rappeur goto naati e hen ndeke kanko wona rappeur min ɓaɗe kam ɓe mbi kanko wonata arbitre mbimi non o wonta arbitre ko rappeur o noddi kam noon omo andi ko min ɓuuri hen hewde haala o noddi kam o wi kam min komi bandiraɗo mon komi comédien mom ni jehen so match o fuɗɗima mon gandu ko onon gonduri min jeehi match rappereɓe ko mbaɗi foof o sifla ɓe o rokka ɓe carton e jalta omo jaltina rappereɓe ha heddi minen tan e nder terrain Allah waɗi min nawi kubo o jingani min o wujjani min ñande hen joni kadi mi arta kadi e namdal gongal faade Yero Sow hayso tawi ko pinale ɓamtare adima noddude e pulagu ngu kono Yero Sow kadi mi sikko o joui hen rôle baɗɗo important somi jomani eyyi machallah Yero Sow on ko c'est un frère so tawi noon haaldirte on ko mawnam ko référence am te kadi ko idolam ɗum iwata somi wima nane koye sohna ba min gadori Demba e Bodiel un jour min jooɗi tan ha Amadou Big Weltare noddi kam wi kam to gonɗa mbimo mboɗom terrain 10 o yeeɓa massa entraînement o wi ar galle joni e garmi tawmi ɓe galle sohna ɗon eɓe mbaɗa répété kamɓe e Dieynaba Sow en e foof o wi kam maire bi nena nga adhéré maire o wiya waɗa hen adhéré e trouvé mbanmi adhéré min mbaɗi répétition nden eɓe mbaɗa préparé pour yaade tourné Fouta ñande hen mbimi noon mboɗo jogui sehilam goto no wiye Salif woni ceerno Modi e mbimi noon voilà karon mom o wi e janggo salara répétition gaddama ne gara ɗum ne gaddumi ceerno Modi o naati joni noon ñande 4 avril koko wanno casting goto mo jiinomi série Pular no wiye Jarabi mi andano sakko Yero waɗata ɗum jiimi ɗum noddumi sohna ba kalan mom o wi kam ya e casting e ɓiyam nan toon kanko windata yimɓeɓe woni mama Amadou Big Weltare 4 avril jaami toon o totti merci toon tawdirden e Amadou Diallo en o totti kam numéro Amadou Big Weltare garmi ha Damal Grand Théâtre noddumomi o wi kam ngabbumi e essentiel aɗan mi wowani essentiel ngabbumi tawmi ɓe toon aɗan ko saluji ɗiɗi salɗi mbaɗirta ɗum ɗo casting o e sal to yimɓe jotto garmi jooɗimi ha tuuram yonti nanmi ɓe mbi kam haalde o suka debbo wanni puɗɗimi wadde seeɗa après Yero wi kam sawa yoni nde jaltumi o noddi kam o wi kam an mi ƴettima définitivement ƴettu numéro am an minema eɗen mbawi liggade e ɗo noon gandodiram e Yero Sow ari nde min gandodiri noon hamin puɗɗi tournage Jarabi mbimo mboɗo jogui sehilam goto kadi ne wiye ceerno Modi gadduɗamo kadi eyyi après min o wi yoɓe yen gar galle tawi mi fuɗi Benno Bara jaggumi e junggo ceerno Modi min jeeyi ha Yero wimo one kadi kalifa ma Allah Yero kadi wi o mboɗo yeeɓamo so wallama seeɗa o wawi yaade par ce que wonko woni makko ndeysan min e Yero ko ni yaade ndeysan joni ko noon yaari après Jarabi mbaɗɗon jeewa juuɗa hen rôle baɗɗo fayida kono mi nani école ce bamde an e Yero ɗeɗo balɗe oɗon jogui probléme non ko comédie show yo naat ɗeɗo balɗe an e Yero oɗon jogui probléme ha joni an a yeehi banggue ma ni Yero yeehi banggue mom est ce que ɗum ko gonga eyyi aɗa andi haysa on comme noɓe kewi wiide ni tan wonko ganduɗa ko haala public wonko ganduɗa kadi haala public non mais kono mbaɗe noon bandiraɓe nana jeeɓa on te ko kamɓe jeeɓata on so tawi honko woni hen kaalon yimɓeɓe ganda par ce que jaadigal mon ne yooɗi kadi complicité gonɗo hakkude mon on bandiraɓe jaɓata ɗum waɗa fayit joni kaale kamɓe inchallah moɗo andi maɓe jaaru hen koyɗe jokka e aɗa andi leñol ngol no metti haalde ɓe jaafo saɗa wawi haalirde ni neɗɗo yiran ni te hay sa won min wona wasade min leñol ngol no yiiɗi kam ne horsinimi te ɓe meeɗa nande kaaliɗo haali ko ganduɗa ko soofi ɗum tahi kala ko wawi wonde kadi a yonnat tan nane mi wima Yero ko frère am ko idolam ɗum iwata mais ko woni probléme moon kaaliɗo probléme amen ko probléme wona probléme par ce que yaaduɓe kadi no mbawi sertude par ce que so tawi min ko piini gonmi mboɗo jogui ɗo contrat image am ɗo tan jogui droit yaltude ala droit yaltude banggue goɗɗo joni so Yero waɗi créé site mum banggue joni il faut min certa seeɗa par ce que kanko site makko o fooɗanto minene piini poɗantomi ɗum tahi ñande min mbaɗi plateau spécial korka mbimi korka momin mbaɗi hikka Yero korka Amadou Diallo e ceerno Modi ɓuuri welde e korkaji ɗi foof par ce que ko piindi dogi min ko piini pottanto ko piini woni a faami ok ko ɗum woni mais à part ça à part ligguey o onon e koye mon on ngala hay goto caɗele non bien vrai nomin mbano ni min natti wade noon par ce que ko affaire o yaari noon par ce que min mi gañimoɗo projet goto no wiye AIDEP projet mo ganduɗa ko million ngaji billahi wallahi barke Bagnes nde waaji o noddi kam Aziz
haalni kam mbiyamo fatmi ni wadduma yero on woni grand jottum fof pawmi e juude makko kanko ne o nanni kam hannde to ngannduɗa min tan mi wawno toon nanndo hoore wadde ko rétroverse joni noon so yeehi ha hannde o waɗi créé site makko hankam piindi o wonno o natti wonde piindi min noon mboɗon piindi yalo wadde natti wonde piindi bien sûr o natti wonde piindi ɗum yimɓe fof ne nganndi ɗum par ce que kanko joni ko full tv o jogui omo duwone hen kadi frère yo allah waɗ hen barke ko noon tan aduna o hannde a yaade to o janggo jaaɗa mais l' essentiel que tan so fof yawti yon nandirat yon kaldat par ce que hannde mboɗo wawi yaadude Aissa won janggo mi yaaday Oumou Sall somi yaade Oumou Sall noon ça ne veut pas dire Aissa won kadi ne foti kam hen tikkande par ce que mi yaade Oumou Sall d' accord mais an no wiyeteno Kalidou est ce que aɗa andi fulla ha heewi moƴƴani e comédien e artiste to an aɗa jogui fulla ha ɓurta ɗum moƴƴani e artiste a jaɓat funtede seeɗa par ce que mboɗo wawi wiide kadi hay Amadou Diallo mboɗo yiyatno aɗa yaade makko ngol lawol kadi a yadani e makko par ce que mboɗo yiyema fulla ha ɓurtidade ko saabi ɗum ɗo eyyi Amadou Diallo kam aɗon on ko ɓocconde o ko ɓocconde aɗa andi ɗum foof wona probléme hannde mboɗo fotnoɗo joddade joddade e ceerno muɗum min joddaki ɗo o yaade Amadou Diallo mais pourquoi ana yadani e Amadou Diallo ngol ɗo jawtuɗo minen jaadi te nde min jaadata kanko wi kam ara jaaden min jaadi ngol ɗo o wiyanima ara jaaden kanko woni mo noddanima aɗa noon kala est ce que wona kadi ko gonɗa e piindi ko te kanko kadi moy lo dal est ce que wona ɗum kadi Amadou Diallo koye piindi woni wala walla ko uddiɗo kanko ne gonmi koye namda min kay ko an namdotomi est ce que wona ɗum kadi tagi o noddanima bon mi anda bon neɗɗo kam wawi tan nodde wiye ɗum jabonma mbiyama yoɓom ɗum ha nandiron jabon gasi min jeehi min jaadi e jaam min garte e jaam oye ngol ɗo kadi mi noddaka mi arti mi jooɗi d' accord wadde mbaɗen hen cote joni mi artay ɗum ɗo ma e namdal gongal an Kalidou holko ɓuuri wonde format comédie walla drame mi sikko an ko drame ay sa on ka anda yam min ceerno mum ni wawi kam settade min ko comédie iɗimi wadde comme ni ceerno Modou en e Amadou Diallo en mbaɗat ni ɓornade grand bo mbaɗa laaf min no gonmi e jolfuɓe ko ɗum mbaɗatno mais a yoddani hen eyyi ko ɗum cikkuɗa comédie no woodi yimɓe ɓe ganduɗa a ƴeewat ɗumen tan ganduɗa ɓeeɗo ko comédien tan jala mais an Kalidou a wayatno eyyi par ce que nden mi wayano ni ok pour pas mais affaire o ko profil en fait eyyi hande jol normalement jol mo jiiɗa ko ɗum nana mbima jolde saf horom nden nde gonmi e jolfuɓe ko comédie tan mbaɗe mais kam jol buttoy amna ne woodi wa mais wawimo duma jol buttoy mais joni an ko comédie et drame holko ɓurɗa hen wadde sentir actuellement kam ko drame ɓuurmi wadde sentir ko ɗum woni profil ma ni ko drame hoto wat comédie par ce que mi sikku sa waɗi comédie tan a ɗum woni nodde waɗa sarande Kalidou bon neɗɗo dal wawa haalde e hoore mum wonde woppum e drame e drame o yeeso ma machallah te aɗa andi aɗa neehi aɗa neehi aɗa teeyi te comédien wonta neehiɗo wonata teeyo donc an ko drame ɓurɗa wawde d' accord mi jaaɓi professeur Aissa o a jaaɓi relation ma e sukaɓe rewɓe ɓe an Kalidou a relation ma e sukaɓe worɓe ɓe non min waɗani posé question yimɓe fof jiɗma worɓe min ko namdoto kam ɗo numéro Aissa won mi anda no foti mais min ko rewɓe worɓe kono min ko rewɓe tan cukalon tokoson jolkon joni kon cukalon keson kon mbiyata kam an Kalidou relation ma e sukaɓe rewɓe ɓe jaam tan ay neɗɗo kam neɗɗo yima horsinma ɗum ko Allah waɗata ɗum comme ko jolfuɓe mbiyata ko diwoynede dem yo Allah koye nder cinnit fansoji ɗi eyyi ɗum wasata noon joguirimi kadi sehilaɓe worɓe oui ko ɗum tan sahon ma commo wadde ko noon tan o wi ko sehilaɓe tan e wadde moƴƴi e joni noon Kalidou min gartene rubrique yen min tokosel tan nder comédie show jalnika kalna kam ko guurɗa tan ko ganduɗa sa haalni bandiraɓe maɓe jal après garen so tawi temps woni heddi naten e question ngaji goɗɗi ko guurmi se ay sa ɗum somi haalnima ɗum affaire ɓe mbaɗat kam TikTok ay goto wattano TikTok eyyi ayi ko jalni noon jinmi nde gonmi cukalel nde komi mbawno sofde leeso mi haalatma aɗa min mi fenata woto wawno sofde leeso joni un jour yami wi kam noon kala nde coftuɗa ɗo leeso komi kirsowo nden nafat duuɓi dañɗa o komi cukalel noon haɗa wi cikkude ko mawɗon gon joni noon un jour hedde fof subaka law woni tan cikkanumi taw komi koyɗittoɗo ɗon saɗa sofa e leeso mbayata kono koyɗittoɗo ni cofmi e leeso
affaire o fof leppi suudu amen noon ni waɗi ullundu quoi mbaɗo ɗon fréquente ya naate la ilaha aɗa Mamadou wiyatami Mamadou ka cofde leeso mbiyo wallahi ya ullundu soofe yam wallahi ya ko yori jaɗeɗe ha ñan hen o fiyani kam ɗum ko wonde ha joni somi wiira ko ullundu soofe ma mbiyo ullundu soofe yam ɗum kam joni ɓeyde en gari e ɗum ɗo e ko partir jalni ka joni hannam projet ji ma kuccamma kadi kalna kam seeɗa relation ma e Pindi TV naaɓe par ce que aɗa wawno wonde comédien tan gara joie sa paari jahaɗo comédien ji goɗɗi ɗi mbatta ni mais a tengtini ni bandiraɓe ne joguiɗa ɗo ko contrat ala droit yaltude e nokku goɗɗo ko ɗum woni probléme am ndeysan ma jaafoɗon kam ni hande kaalide walli kam rokki kam opportunité mbawan famde ko ɗum woni probléme am par ce que ɓe mbiyata ko mataw mi woppi théâtre ni yimɓe hewɓe ne mbaɗa série ji mumen gara mbaɗa kam contacté gam yidde liggodade e yam kono jeeyaɗo jeeya ko rondi par ce que sa woni e contrat janano koye mabɓe tan keedata donc kalna kam relation ma e Pindi naɓe kadi garta e projet ji ma mbaynodiren nanɗon ñannen kadi baddomo invité o Jariyat Sall mi yeeɓi moon a haali toon ko waɗi fayida an e Djiby Ba mboɗo salminoma de passage kanko mama Jariyat Sall on ko nenam ko sehilam te kala ko kewnumi o arata ha galle mariage am ko kalis kewɗo waɗi hen nde yami sanki kadi o ari ha toon Jariyat Sall mboɗo salminoma hakkude men Pindi TV noon ko yettude joom Pindi TV ay sa won aɗa andi enen ko woni probléme men en jatta yettude fotɓe yettede ɓe par ce que sinno ko jolfuɓe mi haali ɗum ɗo hami tampi mi wima a jooɗoto Walfadjri eɓe jetta Sidy Lamine Niass jodɗa TFM eɓe jetta Youssou Ndour jodɗa RDV eɓe jetta Ben Bass jodɗa Sen TV eɓe jetta Bougane Gueye Dany kala télé mo jooɗiɗa eɓe jetto joom télé pourquoi pas enen en jettata PDG Daouda Moussa Dia enen kay ken tampuɓe hande oɗo galle kala ɗo oɗo tawi kala leñol mbawɗa wonde lewru ma nde fof a heɓat salaire ma te pourtant hay sa won en gonani taw télé kono site tan ko YouTube te meeɗa wadde ni te meeɗa wadde ala bawɗo wadde osé koye télé gonɗen ke yimɓe fof no jooɗe Daouda tan waɗi ɗum min nde ummimi to o e télé mi yiɗa haalde inde nde nde ummotomi toon nde mboɗo ara ɗo min e ceerno Mody billahi somin mbaɗi émission hamin paari ko 2000 francs min joɓate même pas 3 euros ne min gari ɗo Pindi min mbaɗane contrat Ndeye Fatou Massaly ko seede avocat ne jooɗi Samba Gueye en matene min jooɗi ɗum ɗo issier ne jooɗi min ñani hen komi kulɗo mbimi issier de la justice ñani hen min e ceerno Mody ne min jaltata galle o Daouda waɗe amen ko 1 million billahi wallahi so tawi kalanmi ko wona gonga Allah woto mi yetta galle ummiɗo e 2000 totta 1 million ha paari Daouda Dia wadde yalte moon ayi no mbaɗon lerde ni te wona ɗum bom te ayi Daouda Dia konko waɗiran ɗum pour dañde hen kalis par ce que min garmi nde ko iɗi kam wiide ko projet ji ka suka res wiwam patron min ala ko desirmi o wi ƴeew tan sa ƴeewi min mami waɗa foof te no haalir ɗum noon o waɗiri ɗum nde yayam sellani nde eɗen goni an ka seeɗa eɗen goni barkeji eɗen tournana Djiby Oldou Ba mboɗo salmina mo no fewi Djiby Oldou ha joni mboɗo jogui avance makko oto on nelde tawi yayam sellani ne woni labgal no ɗum mbiyom Daouda Dia o wi kam mbiyom nenam sellani ha tampi o wi kam to woni mbiyom omon nammarel min mboɗomi barkeji Sara Linguel o wi mboɗom nela chauffeur joni chauffeur addoyima yesam billahi ɗone ɗon chauffeur o ummi Dakar ari ha toon min jeehi ha labgal min gaddoyi nenam min jettiɗo ko hedde 23 heures min jeehi hôpital mboɗo jogui valise aji makko ni ɗon o entiri Daouda kala nde fini 7 heures kanko findinta kam o wimo kam no maire o wadde e ɓandu kala ko foti waɗede o waɗe hay maire o no foti ne ɓuuri tampude o wi kam ko yo itte ɗon o nawe hôpital Fann so tawi kadi hôpital Fann wawa o waɗe évacué e caggal leydi aɗan on wona patron on ko neɗɗo mo ganduɗa ko guiɗo wonde minen min mbawa yobde hande Daouda Dia min kala ɗuma en tant que noon Daouda Dia kisseur politicien ɗum haaju amen ala hen mais Daouda Dia PDG groupe Pindi TV mention spéciale à lui yo Allah jokku balle makko kala no min mbayi hande ko an hande so haɗema andude Pindi c'est le meilleur jalta site uji goɗɗi ɗi jaaha toon émission walla tournage ɓe tottetma ko 1000 francs passe kono ɗo so lewru ma a yoɓete sa dañi probléme Daouda tottuma sa sellani o nawma caggal leydi o safro e ma passe amen ɓurɗo famɗude ko diine albarka Daouda Dia mbiya albarka Daouda Dia mako joni albarka Daouda Dia a rewi Daouda noon ha haalani projet ji ma te miɗen wayno min projet ji fof ko Pindi hay sa won aɗan holno jeeyata ɓe jeeyatami banggue goɗɗo
dawɗo riwa kam walla piindi udda yo Allah haɗ mais Yo à Allah part ça je suis à Pindi TV machallah a haaldini Allah wadde rewɗon tan mbaynoroɗa bandiraɓe mi arani wayno par ce que ndey Fatima Sali kanko o ñamat temps uji men ɗi o wi gasi maɗa ko émission o weeli tan par ce que ko yettudema an Aissa on vraiment te yimɓe ganda ka artiste plein de talent minen min jooɗo toon emin jeebma kono hannde so yehi min joddima e ma ko fierté tigui rigui woni ɗon kono noon mi yettat ɓe ganduɗa eɓe balli kam no fewi e gurdamam mbaɗo ne mama yumma Aïcha Ba Philadelphie bébé Aïcha Philadelphie ay oɗo iPhone 13 mo ganduɗa a dañani ɗum wi bébé Aïcha mi suwa dañde iPhone 13 bébé Aïcha en direct tottanam oɗo iPhone 11 ala wala 12 sax 12 yo tottam 12 yettimo no fewi tokoram Kalidou Thiam kanko ne Amérique mboɗo yettamo no fewi Doro Congan Eva Dia Ibrahima Barka Ba ɓeɗo foof mboɗo yettaɓe ɓe ganduɗa noɓe mbiyata dañoy jabci combat e kala ɓiɗɗo pullo mo ganduɗa aɗa yiiɗi Kalidou kadi ne yinma tawi wonko kalmi ɗo ko takimi mboɗo yarlo mon mboɗo yaafo mon Aïssa on merci beaucoup a jarama Ndeye Fatima Sali merci beaucoup nuyumola de a jarama Kalidou miñam mi yetti Allah mi yettima kadi mi weltima kadi e jonde ma e ɗo ay to jiyata kam ɗo min tesko neɗɗo mo ƴewtino neɗɗo ɓen gondi ɗo gondigal jongal ka cukalel mehiguel min ko gandumani ko a meeɗa waddemi dépassé te kala ɗo noddumani aɗa noto kam kala haaji mo dañi somi haalnima aɗa safranami ɗum tawa cowmi jikku kadi mo jogui talent machallah kadi mi haalano on secret goto e makko so liggey yonti o fulla makko e fayda makko ala limite cikkata ni mataw oɗo est ce que o ettani goɗɗum walla tawa ko yidde makko fotiri noon donc mboɗo wima Allah jarama a jarama mi yettima no fewi kadi wiide bandiraɓe Allah jarama on jarama so tawi honko kaldi ɗo wuttama no yooɗi noon eyyi wuttama ko hen garanmi kalidi ñina miñam so tawi honko haalaɗo ko fewani gandon koye ko wona e saago ko yinnode tan yo feewa hande noon ñampi kam ko sehilam funeram Hawwa Sambu jonto debbo mo hunare machallah hande muɗo welti e wutte mo nedduɗa kam o mabam fayda nde wonno aɗa wawi fannode aɗa wawno fadde e toroɗo ma mbiya kañum ñantanma kono nedduɗa kam ko ha Fouta ha Dakar ɗoɗo wutte ne mawne yam kadi mi weeli kam ɗum tahi hande muɗo joguino ni wutte fonnomi ɓornade mo ganduɗa ko hon ñantunoɗo kam ha paari wi kam min ɓorno ɗum hande kono hande mbimi ko wutte ma ɓornoto par ce que wutte ma on ne weele yam no fewi vraiment Hawwa Sambu muɗo wima hakkude men muɗo ñaago Allah jomum subhanahu wa taala yo Allah so Allah yiiɗi kam yo woppidane ceerno Oumar Ba ceerno cukalel kanko ñantuma ceerno Oumar Ba ceerno cukalel ñaguel dimel hoccimo kala yeynata on woni ceerno Oumar Ba bonam gorko mi de passage mi salminimo ko kanko ñanti Kalidou Ndiaye Kalidou ceerno Oumar ñantuma son pari joni mam noddumo minne kadi mi yomo yo totta ɓurtal ay min jarama bandiraɓe Pindi TV koyi dañi wone mbiyen Pindi TV Pindi TV dañi wone mbiyen Pindi TV Pindi TV dañi wone mbiyen Pindi